heto pama ko wiida hino manda TV ar salmondiren jonnandiren juuɗe waɗen jantun tan nala à l'installation du maire. Owi o waktu ni ba maire ko kanko wotana kanko o waɗay feere o waɗa mo installé. Après le maire owi si maire o yawtina prendre la présidence de sa séance. Owi nak maire o jettay séance makko pour procéder on ɗum o watta o waɗa feere à l'élection des adjoints. on sa o waɗa élire adjoint ji ɗi. Le représentant de l'État auprès de la collectivité territoriale et en vertu des dispositions légales et réglementaires, je vous installe officiellement dans vos fonctions de maire de la commune de Sinthiang Koundara. Je vous souhaite plein succès, bonne chance et que le Seigneur vous accompagne. Merci, merci. ñu ngi leen di yónnee am nuyoo jaalale ko ci monsieur le sous-préfet. mi jaari président Macky wanno ran candidat sant bu baax président Macky Sall moom moo ko tànnal. mi jaari population. nee na population bi itam mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. mi jaari population Sinthiang Koundara. nee na population Sinthiang commune Sinthiang Koundara mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. mi jaari population Sinthiang Koundara. population Sinthiang Koundara mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. jaari conseil municipal mo Sinthiang Koundara. nee na conseil municipal Sinthiang Koundara mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. mi heɓi heen jaaraama population. nee na nag moom ci boppam am na ci ak cant boo xam ne dafa bàyyi ko ci population commune Sinthiang Koundara. mi jaari ɓe annduɗaa
wawde arde ƴettude décision laamu ngu wawade joɗɗingol e ngenen nee na ñi nga xam ne ñoo fi nekkul nguuru Sénégal jël décision ñëw toogal ko fii ci commune Sinthiang nee na ñooñu mi ngi leen sant bu baax a baax a baax menen commune Sinthiang nee na ñoom commune Sinthiang commune Sinthiang ko commune Madina nee na commune Sinthiang commune Madina Gounass commune Madina Gounass no nee na commune Madina Gounass nag hay ɗum ɗo ko luwa wi yo min jorodu e rewɓe ɓe nee na même lii sax yoon wi moo wax ne rek nañu toog ak jigéen ñi mais wax dëgg yàlla nee na buñ nee na daal warta demee nii non ɗum noon population o nee na nag yéen population bi ko on on andi suɓugol ngol nee na nag yéen a xam ñi ñuy tànn mi waɗi ɗum e juuɗe mon ono nee na def na ko ci teg na ko ci seeni loxo parti ala ɗo joni nee na parti amut fii ko conseil tan woni ɗo conseil municipal tan conseil municipal Sinthiang moom moo fi nekk kamɓe conseil ɓe pap nee na conseil yëpp kamɓe fof mi jaariɓe e ko ɓe noti ko ñëpp sant na leen ci wuy bi nga xam ne ñoom nañ ko kamɓe fof hiɗa yeeɓani ɓe juuɗe yo ɓerɓe liggoo commune ñoom ñëpp mi ngi leen di tàllali loxo ne ñoom ñu liggéey samuna commune o nee na commune bi minen fof ko ɗo men jeeya nee na ñëpp fii la nu minen fof ko ɗo men yiɗi moƴƴa nee na lépp ñun ñëpp dañoo bëgg fii mu heɓuɗo e ɓe heɓali ɓen nee na ku am ak ku amal lépp li muy yéene mooy na fii baax mi wiɓe bisimilla ma nee na leen bisimilla yéen wona ɓe wiya ɗum ɓen tan liggoda hen nee na du moom day du ñi nga xam ne moom la àndalan rek lay liggéeyal préfet noon haaliga fi conseil yagal nee na nag préfet nag wax na lu mu wax ci birum conseil yi conseil yagal nee na conseil koko sahal ɗo woni conseil nee na fii la nekkee conseil si wona commission jiɗi nee na bu nekkul commission ko commission nee na ca commission yi ko kañum yata e terrain ni moom day dem bu ànd ak PV ak ordre de mission boo xam ne day ànd ak moom kamɓe yata to bu ñuy demee liggéey seen liggéey def benn PV kono heddiɓe nee na li ci des kamɓe ko ɗo ɓe nee na fii la ñu yem Honɗum woni weltare ma actuellement ni en tant que a waɗama 4e adjoint au maire ɗo e nder commune mo Sinthiang Koundara. Alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah e nelal on mi jaari jinnaɓe am kadi mi jaari kadi monsieur le maire e ko hoydani kam mi battoma vraiment mi yetti Allah e nelal mum miɗe andi Sinthiang Koundara hay joni mbiɗe berde mabɓe sabu komi woti ɗo ko holli ko min woni yo safo heɓi 48 6 56 donc holli ko min woni yesso donc weltare Allah haalde ko min wetti ko merci capitaine premier adjoint au maire voilà caggal nde population sugma holtare nde kollotaki weltare hande d'abord tout d'abord mi fuɗɗata d'abord jarnugol autorité administrative mi fuɗɗora le président de la république mi ara e ministre de l'intérieur mi ara e préfet de Vélingara mi ara e le sous-préfet de Boncompte ɓe annduɗa waɗi élection ha gasi probléme heɓaki Allah waɗi gañaɓe ɓen jaaɓi gañama gañiɓe ɓen jaaɓi gañike donc ɗum tan ko weltare heede autorité administrative hoode population Sinthiang Koundara mi weltanike ɓe par ce que
ɓe waɗi renouvelé hoolare maɓɓe e amen par ce que minen wona premier mandat ɓe waɗi hoolare maɓɓe pour ɓe waɗi réélure galle bari hoolare maɓɓe kadi les conseillers waɗaɓe élure ɓe hoolare maɓɓe e giggol maɓɓe e amen ɓe waɗi men réélure dans nos postes ɗum ko weltare molanade joni ko heddi min noddi ko ɓe wiyata opposition minen pour amen opposition joni ala par ce que minen min liiɓi joni ko golle heddi donc ɓen ɓe kala mo windanoke liste amen mi wota ɗo liste amen min noddi ɗum pour ara gollide amen pour développement Sinthiang Koundara vraiment min kam min mbiɗe welti weltare weltanade kala wotuɗo liste Benno Bokk Yakar mi weltanike kala conseiller kadi wotan ɗumen minen pour hamin wona des adjoints mi weltanike Merci beaucoup premier adjoint au maire Samba Djouma Camara caggal nde population commune Sinthiang Koundara suɓmi a wonma 3e adjoint au maire ɗo e nder commune Sinthiang Koundara holko mbawɗa wiide ɓe si wona miɗo wiya taw maire o Alaji Galle Bari o jarama meɗen mbawa makko pour liggagol commune Sinthiang Koundara no wirini tan population mum suuɓi minen capanɗe joyo e jeego wona parti au pouvoir wona opposition min o wi o tori fof yo aru min hokkodira hakkillaji pour min wawa liggude walla bantude commune amen o ko ɗum tan min mbawi wiide commune population commune Sinthiang Koundara yo goto fof accu ko nanguno Allah ko waɗata komo waɗi yo min fof min maɗa mobilisé e mbanta nokkure amen o ko ɗum tan min jiɗi haalde salli waɗama meɗen weltana leydi ndi fof miɗen weltana Elaji Galle Bari min welti Elaji Wuri Baylo Ibrahima Diawadou Bari ha président de la république Macky Sall a jarama mandat tiw a jarama Mamadou Yaro Touré deuxième adjoint au maire holko mbawɗa wiide min hannde ndeɗo ñalade ɗo ana Amadou mi salmini ko rendi ɗo ko fof goto fof inde mum e yettude mum caggal yettude Allah e nelaɗo mum Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe am ɓen e dendagal population wonɓe e nder commune Sinthiang Koundara sina ɗum ɗo hannde ko weltare ɗimmere nde heɓumi e caggal Allah e ne'ade e yaadude hakkude e mawɓe ɓen e wawde e andude ko liggoto e wawde respectude kadi hakkude jinnaɓe sabuna ko ɗum addi ha oɗo renouvellement yimɓe wawi suɓitade oɗo équipe municipal mi jaari kadi no monsieur le maire mo andanɗa hoorema battinɗolan takko makko ha population wawi heɓude nde ɗo hoolare e inde am donc miɗo jaramo kadde jarugol miɗo ñaago Allah yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane e mi jaari population commune Sinthiang Koundara fof kala arɗo ɗo e fi ndeɗo weltare hande o installation mi jaari kala kadi iwɗo e nder commune goɗɗo ari tawi men ɗo mi jaari sous préfet mo andanɗa hoorema kañum ari waɗgol o installation bureau municipal mo Sinthiang Koundara kanko e adjoint makko mo ardi ɗon fof mi jaari gouvernement Sénégal ha tenti yettanoye président Macky Sall donc ɗum ɗo hande ko weltare nde andanɗa hoorema ko kaddi weltare nde min wata haalude kono noon miɗo haala tan e inde sukaɓe ɓen foof waɗen doucement waɗen doy politique si hewti goto fof yo andu ko wowla anda ko waɗa anda mo yaadata donc hande Sinthiang Koundara min noddi kala ko wonno opposition wotanɗo men emo wotanani men fof siko saga amen min liggoda pour commune o yaara yeeso sa yi oɗo mandaji ɗino gonte ko liggueɗe fof sina ɗum ala contante ɗo mandat ligge mata mottane ɗum noon kala winoɓe no faala heɓani men sakkitide men yo armen waɗɗini min ɓeydidira ha ko ɗum ɗo komin fukkitini ko wawa yettade mi jaari population commune Sinthiang Koundara mi jaali population iwɓe Madina Gounass ari tawtorede ɗum ɗo hakke menen e Madina Gounass sina a ɓuura haalanede a sikke menen fof koye nder commune goto woni ɗum ko nene ko toyagal mi jaariɓe noon kaddi jaarugol e ko ɗum winomi mi wasiyo population mi weltima kaddi weltagol mi weltini kadi e inde kala journaliste wonɗo e nder département Vélingara ɗo ha Tamba ha e nder région Kolda miɗo jaara kala wonɗo ɗo sabuna ko noon woni hokkude yimɓe ɓen ko woni yaade e nder leydi ndi on jarama merci hetto pama ko wiɗa hino manda TV ar salmodiren jonnodiren juuɗe waɗen jantum tan naala